ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa welta wedde heblo sukaɓe afrique weltare tv 20 yoni to dabiya to kobbil to añemeje to kanila to nabbaji ko on 20 yoni ha to galle ceerno bocar albaba to hoore fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men so leydi Mauritanie kay haynaɓe kolliri weltare mumen yeeso galle gouverneur ko natala juma mo gataga waɗa tigui e nder biye temedde ɗiɗi haalisa kessomo leydi Mauritanie to leydi Sénégal nogas décembre 2001 ha nogas décembre 2021 ko hande watti duuɓi nogas ko hoorejo leydi Sénégal gadano biyetenoɗo Léopold Sédar Senghor yaltano aduna to leydi Mali imam Mouhamadou Dicko holliri tigui wonde e oɗo saaha joni leydi Mali sohlani sanction leydi Mali sohli tigui ko wallede saabu wadde sanctionné leydi Mali e oɗo saaha joni way kono kukude traitement neɗɗo mo sellani ni to leydi Burkina Faso leydi Burkina Faso landa wiyete ka CDP ko landa ka Blaise Compaoré tafno kene wona hande duuɓi nogas joyi ɓe jooɗima congrès mabɓe hande to leydi Guinée Conakry Sékou Ba Konaté gonnoɗo président de transition arti caggal kayde waɗi duuɓi 15 caggal leydi ene sala arta e leydi he o artidara leydi makko to leydi Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi caggal nde hewɓe ɓattiɓe mo tawa tigui ko fiɗaɓe mboroso coronavirus kanko e hoore makko o joñi hoore makko e oɗo saaha joni to leydi Afrique du Sud Cyril Ramaphosa hoorejo leydi ndi tawnoɗo ne wonde coronavirus hollirama tigui selli ha laaɓi o ƴettiki golle makko altine hande to leydi Central Afrique wiyeteɓe anti balaka kañumen mbaɗi golle kamtoriɗo no fewi e wuuro julɓe wiyetego Boyo ɓe mbari fodde 19 neɗɗo ɓe duppi galleji kewɗi ɓe coppi kadi yimɓe hewɓe bisimilla mone ketki hotodirte joni pirena pacciren maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekkoni mondial ma joguiɗo seedantagal mum ha timmi maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo rendo fulɓe jiɗɗo dental caliɗo ceeriku maître Adama Baldé ene wiya dendagal leñolngol kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno yo ƴewno so tawi aɗa naata e ɗongal yurno so tawi aɗa naata e hoɗande yurno so naata e dewgal yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno so tawi ne moƴƴi naata so tawi moƴƴani ƴettan ɗum peeje maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni mo tawe to wuuro wiyetego Mbacké to leegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali maître Adama Baldé ene yawrani ɓena ɓe arsigaji mumen uddi omo yawran kadi ron koɓe hebde kayitaji kala joguiɗo caɗele kayitaji walla joguiɗo caɗele liggueya ha tengti wonɓe to Europe jokkodire maître Adama Baldé joni hajuma humto maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi ko bawɗo ƴewgal maître Adama Baldé ne wiya dendagal kilineɓe mum ko fate ƴewgal ha hitande nde maya ko promotion woni ko gratuite hay mbuɗo yoɓetake omo wiya noon dendagal yiɗɓe waɗanede ƴewgal wonɓe e nder leydi Sénégal wona noddago wona WhatsApp ko jomum ara koyɗe mum ha yetto haala haaju mum noddago ngo ko wonande kay wonɓe caggal leydi ɓe gonani nder leydi Sénégal maître Adama Baldé mbiɗen tawe to Mbacké Dembo sara daral baali kala jiɗɗo hebdemo numéro bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko téléphone aji makko mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83
maître Adama Balde ne tawe kadi e nder YouTube ha to Facebook kala sa waɗi maître Adama Balde jinganen fuladu ma yi golle paydunde no feewi ɗe o waɗat toon maître Adama Balde komo Allah luɓiri hannde Ganndal newiɗo mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogasa lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono noon mbiru enen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen e nder cérémonie mawnide ñalawma batto duuɓi 36 ɓiwol woni anniversaire taw ko journée de la police national mawɗo police mo leydi Mauritanie hono général de division Misqaru Wul Sidi o holliri tigui wonde e oɗo saaha dendagal bandiji mawɗi tawetenoɗe e nder leydi he kala ha tengti e nder Nouakchott kamɓe kala ɓe teɓama général de Misqaru Wul Sidi noon ko kañum woni mawɗo police national police woni tigui DGSN woni direction générale de la sécurité nationale o holliri kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho 53 fedde taw ko réseau waɗannoɓe ko fate trafic e traite yimɓe nangama pirtama e oɗo saaha joni o holliri kadi fodde ujunere e temedde nayyi e capanɗe joyyi ujunere temedde e sappo joyyi kilo drogue wondude ujunnaje joyyi e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi produit ji taw ko gueɗe ɗaynoje teptama e juuɗe wat boniɓe o holliri kadi police o nana jokki gollade golle paydude no fewi dara darde fayidunde beele kay riwtude dendagal bandiyagal kala e nder leydi he ha tengti e nder Nouakchott ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ministre de l'équipement et des transports leydi ndi o holliri ñande aset ɓenduɗo nde wonde o weltake haydara e ɗiɗon société ji halfinaɓe ko fati e gollade golle laabi guila kay magol pont uji taw ko pont uji échangeur uji e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ha e société ji halfinaɓe ko fati fewnude trottoir uji tawateɓe nder leydi he kala o holliri tigui wonde ɓe beltaki laamu ngu weltaki haydara e ɗeɗon golle saabu golle ɗe ne taaɗi no fewi o rokkiɓe ultimatum noon balɗe 15 o wiɗo e balɗe 15 noon soɓe garti ya taw golle ɗe ɓeydima no fewi kala noon société tawaɗo tigui golle mum ƴellitaki yo andu kay sanction ngaji mawɗi koko pawte mum ɗina sanction ngaji noon enen mbawi yaade kay ha tigui helde woni dartinde contrat ɗiɓe mbadduno e on société ha on société kadi nanne e liste noir tawa kay dendagal sancieji walla marché ji batteɗe nder leydi Mauritanie kala tawa jomuma heɓata ɗina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Zaha ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolleri aleda hanki o ko ujunere e temedde jeenayyi e nogas jeetato neɗɗo kolkisa hen ujunere temedde capanɗe joyi e ɗiɗo ko waɗaɓe TDR woni tigui test rapide ɗon hen temedde hellirama hen temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo ko PCR woni test laboratoire hen capanɗe joyyi e jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano nogas e joyo kepti cellal mumen neɗɗo goto hawri hen ladiala Mauritanie ne yaara e oɗo jogui ñalawma hannde o temedde nayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ko wiyete cas active e nder ɓen noon hen temedde nayyi capanɗe joyyi e goho ko wonduɓe rafi o tawa gondani e maale ɗe nogas ene cemori no fewi kono noon hollirama tigui hen sappo jeetato ne tampi sanne ma ballite to banggue fofango leydi Mauritanie ne yaara e oɗo saaha hannde capanɗe nayyi ujunere e capanɗe jeetato e yimɓe tato winditiɓe doggol coronavirus hen capanɗe tati e jeetati ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e goho kepti cellal mena temedde jeetati e capanɗe joyyi e tato neɗɗo ɗum woni ko hawre ladial ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jen ha to kay heyɗi leydi Mauritanie e oɗo saaha joni hollirama tigui ɓe keeɓi billet kesso taw on billet noon ko temedde ɗiɗi e mbuɗum woni tigui 20 uguya taw ko émiri e haalis e limore hesere nde ɗon noon temedde ɗiɗi noon gonno tigui e duuɓi ɓennuɗi kala guila haalis kesso naata leydi Mauritanie temedde ɗiɗi woni 20 émiri o won émiri yeewi wonno tigui koya
pièce woni tigi ko pièce e oɗo ko haalis hanjara wonno e oɗo saha joni noon ɓe keeɓi billet taw ko temedɗiɗi woni 20 emery noon tawa kadi e nder oɗon billet hollirama tigi ko natala juma gataga kay haydi kañum tigi tawate e nder oɗon billet ko ɗum saabi noon ka haydinaɓe kolliri hen weltare mumen mawde no fewi ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ñande aseta ɓennuɗo o ha to yesso galle gouverneur hollirde tigi weltare mabɓe kay e ngal ɗo natala juma gataga ko tawate e nder oɗon billet e nder moɓodiral he noon tollirama tigi ne tawe hen almameɓe ene tawe hen almameɓe ene tawe hen cadre uji e notable uji wuuro ngo kala ene tawe hen nde waali yetti konngol holliri tigi tini tigi weltare mabɓe e ngoɗo seppo moltandego Allah o holliri kadi laamu ngu ina andi ko fate nafoore kawata nate guilige monument ji ha e gueɗe ɓoyɗe kala koni tigi symbole aji ɓooɗi taw ko jeeyaɗe leydi he imama Youssouf Diagana ko kañum ardi kañum julata jumaka gataka o yetti o mani hooleɗe leydi ɗi Mohamed Cheikh al Ghazouani caggal kayde jogui miijo wawde kay ƴettude ngal ɗon natala tawa ko natala juma gataga mokka haydi wadde kay e oɗon biye o holliri noon nde ɗon weltare kokka haydinaɓe kala ma mbiyen ko wilaya goggo kala rendi nde ɗon weltare ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie yen ha to babaɓe ñande sappo ñande nogas jeetati lewru novembre woni tigui ñalawma manditare leydi Mauritanie jeytade hoore mum waɗino seppoji gulɗi jawm taw ko seppoji jaam yamijo e nder babaɓe e nder ɗina seppoji noon sagataɓe hewɓe gollirino seppoji he hollirde kay yo justice waɗe wonande kay e wargoji bannoɗi ñande nogas jeetati novembre 1990 e nder seppoji he noon police mo babaɓe waɗino tigui répression ngaji musu no fewi sagataɓe hewɓe nagganoma hen piyama hen ha mbarmi hen barmande musu no fewi ɓe mbarmi hen barmande musu no fewi joni joyi sagataɓe hewɓe noon e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi tigui conférence mabɓe to presse ha tengti noon e ɓen sagataɓe fiyanoɓe hen ha mbarmi tawteɓe to Dakar lamorgo leydi Sénégal e mbadi safaruji ɓe mbaɗi toon conférence mabɓe de presse noon conférence de presse o noon holliri tigui mette mabɓe e gueɗe kamtorinde ɗe ɓe mbaɗanoɓe kolliri noon yidde mabɓe e oɗo saaha joni wona policier ji wannoɓe ɗum de wona yo affecté kay ala yidde mabɓe ko ɗina policier ji yo mbaɗe radier woni tigui yo itte ha laaɓa e yo itte ndiwe ha laaɓa e police ɓen kolliri kadi yidde mabɓe ko gueɗe mbaɗi ni kay hamtorinde yo nattu ha laaɓa e nder commissariat ji ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni wonde kay e nder ɗiɗon seppoji ɓe piyama hen piile musu no fewi hono wiide Abdoulaye Falilou Ba o holliri noon wonde kay o holliri kay ɓe jiiɗi oɗo saaha joni ko yo justice waɗe beele ɗiɗon policier ji waɗɓe ɗeɗon gueɗe ene lawol ene rewne dow men saabu o holliri biteɗo Thomas Diallo on wasi hen ñiiƴe mum sappo kadi fiyama hen ha koyngal mum heeli hen o holliri ko wayno Seydou Hamidou Diallo e hewɓe waɗɓe kañumen piyama hen ha mbarmi hen barmanɗe musu no fewi ɓe kolliri noon ɓe namdi e oɗo saaha joni ko ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni woni yidde mabɓe kay ko yo lawol rewne e ɗiɗon policier ji wannoɓe ɗen gueɗe ɓe kolliri kadi so tawi kay ɓe garti e nder leydi Mauritanie koɓe déposé ɓe plainte wonande kay ɗiɗon policier ji waɓɓe ɗen gueɗe kamtorinde no fewi on conférence de presse moɓe mbaɗi Dakar noon ɓe mbaddi ɗum tigui koye ɓesgu ngawlanaɓe tawteɓe to Dakar wurɓe to Dakar ɓenne kolliri metti mumen noddi kay mbaɗi erango faade dendagal opinion national et international kala yo gandu e oɗo saaha joni wonde leyɗele ha tengti e leyɗele walo tawteɓe to lappol polol dande maayo ɓayleɓe nana kepte juuɗe mumen ha laaɓa ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so hujjidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen ko fate bulletin de santé to mborosa coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkiriɗe ɗi ko ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetato neɗɗo kolkisa e nder waktuji nogas ne cakkitiɗi hen nogas ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e ɓe holliri noon hen ɗiɗo ko contact suivi goto ko cas importé woni ittuɗum caggal leydi tawa kadi ko Blaise Diagne ɗon naggam sappo e jeenayyi o heddiɓeɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti oɗon
rafi e nder ɓe cellano ɓe jeenayo kepti cellal mumen ɗiɗon tampi sanne hay goto noon ala mo rafi o yooɓi leydi Sénégal ne yaara e oɗo saaha joni 74 ujunere temedere 1jeetati e yimɓe tata winditiɓe doggol corona hen 71 ujunere temedde 21 keptino cellal men ujunere temedde jeetati e jeegom ɗum woni ko hawlel diala leydi Sénégal ñalawma hannde o eɓe jogui 70 e joyo neɗɗo taw ko wonduɓe rafi coronavirus tawateɓe e juuɗe safroɓe ene teska noon e oɗo saaha joni mboroso coronavirus o ne ƴelliti no fewi e nder leydi Sénégal eɗena mbasiyo tan bandiraɓe yo tinno ha joni nde tinnotoyde geste barriére woni suuɗade e suumade e ustude e rentade kala saaha ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hande ko 20 décembre hende 20 décembre 2021 ñande 20 décembre 2001 Léopold Sédar Senghor ye hoorejo leydi gadano Sénégal kañum yaltuno aduna ko kanko kadi wonno ɓalejo gadano kallugol hebno ɓalejo gadano wadde ko wiyete ko hebno ko wiyete agrégation to banggue grammaire française ko kanko kadi wonno ɓalejo gadano e nadde e académie française ko kanko kadi wonno premier chef d'état ummade e jappere laamu e weelede mum e nder Afrique kala ɗum wonno ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati Léopold Sédar Senghor jibinano ko guila jeenayi e lewru octobre hitande ujunere e temedde jeenayi e jeegom o wurino duuɓi capanɗe jeenayi e joyi ñalawma hannde o noon landa makko ko tafno woni parti socialiste e gardugol e oɗo saaha joni hono Aminata Mbengue Ndiaye ɓe kolliri tigui koɓe mbaɗanoɓe mo ko faati kay e hommage on hommage noon ko ñalawma siftordemo ko ñalawma juulandemo ko ñalawma donademo ko ñalawma kadi joƴƴinoyde ko wiyete bouquet de fleur e dow añere makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jena ha to Touban noon ko oto biteɗo Mohammed Ndiaye Rahma ko oto makko hela toon ha wonti laalade ɗum noon kanko bandiraɓe hollirama noon pare-brise makko caggal kañum tigui heeli hen cuwa andude noon so tawi ko kural fella hen walla so tawi ko hunde wonde fiya hen ko wawi wonde fof kam pare-brise o heeli ha moñi Mohammed Ndiaye Rahma noon ko kañum woni candidat Benno Bokk Yakar to Kaolack commune ko janoɗo noon moɓodira woni tigui meeting makko o e saaha wonno e artude o wari ha to tolno witengo wuuro Touba Ndrongo ko ɗon tigui sagataɓe paddimo keeli oto o kelgol musgol no fewi e oɗo saaha joni sagataɓe dogui naati e wuuro losgoji puɗɗima udditede hen inde kewɗe kadi puɗɗima limtede hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko fate trafic passeport diplomatique bone passeport diplomatique noon fuɗɗima addude tigui herƴo hakkude ɓeɗon dadiɓe leydi ndi ha tingti noon hakkude police et gendarmerie tekkere ne surka hakkude mabɓe guila kay police mo hinde dig woni division d'investigation criminelle guila kay ɓe convoque no gendarme goto taw ko gendarme goto on gendarme noon ko l'adjudant chef biteɗo Mamadou Lamine Ba mo inde mum moddi e oɗo saaha joni e oɗon trafic des passeports diplomatiques kamɓe dadiɓe ɓe noon kanko Mamadou Lamine Ba noon Mamadou Lamine Ba ko gendarme golloto koto présidence de la république brigade de recherche noon mo gendarmerie jeeyi tigui ittima e juuɗe ɓeɗon policier ɓe gartirimo kay e oɗo saaha joni omo faadi tigui ñalawma face à face mo ɗamini waddude e procureur ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen awoɓe tato tawi ko awoɓe fina tawa umminoɓe wonnoɓe e lana mumen koko majji meɗew kene wona joni balle e nder maaje kaɗɗeɗe leydi Sénégal guila kay nden faade oɗo saaha joni jiilaw nana yiile kono ala toɓe jiiya ala toɓe nana ko guila ñande 15 lewru décembre ɓe majji ha e oɗo saaha joni ala ganduɗo alhaali mabɓe ɓen noon goni Ousmane Soumane wondude goɗɗo ne wiye Ibrahima Soumane e Abdoulaye Karima Soumane kureji mabɓe noon e yimɓe wuuro mabɓe kala e oɗo saaha joni tawi tigui e ganuma mawɗo no fewi kabaruuji men ɗemngal pulaar sennumen to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Goodluck Jonathan ko menoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria e oɗo saaha kala kañum woni médiateur CEDEAO to leydi Mali omo tijja noon e nder Bamako lamorgo leydi Mali talata 21 bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e 21 woni tigui ñalawma janggo o arata noon ko ordata noon koye président de commission de la CEDEAO hono biyeteɗo Jean Claude Kassi Bro wondude addataɓe toon noon ko yettinde nulala CEDEAO e yettinde kadi ko CEDEAO hawri e sommet mum joɗino sommet mabɓe sakketa moɓe joɗino to
Abuja ndara leydi Nigeria maɓe joddo noon e Azimi Koita hoorejo leydi ndi ɓe mbeɗamo tigi ɓatake taw ko ɓatake ummorade e ardiɓe CEDEAO faade laamu leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali o holliri tigi yeeso jayndiyankoɓe wonde kay yidde mabɓe oɗo saaha joni ko yo CEDEAO yo hetto yidde leydi Mali no yidde ɓesgu malinaɓe yo CEDEAO kadi ɗoftuɓe ha lana transition ka wawa tigi kostude e dow jaam o holliri noon CEDEAO fotani yidde ƴettude sanction ngaji kay e oɗo saaha joni fawde ɗum e nder leydi Mali o haali ɗina konngudi noon ko o holliri noon e oɗo saaha joni o haali kadi caɗele e oɗo saaha joni laamu leydi Mali jogdi tigi e laamu leydi France ha joni ko leydi Mali keddoɗen goski gorko goto tawama tigi e nder lessa pont taw ko pont biyeteɗo 3e pont mo Bamako sagata gorko noon mo goski mum tawama yarano duuɓi 40 ko ñande aseta ɓennuɗo o ko awoɓe to banggue Mandiabougou kañumen tigi jiiti goski ki e nder ndiyam tawama noon goski ki ko tawama tigi goski ne waɗi gañanɗe gartanɗe feewi hewɓe noon kolliri tigi ne cikki ko kaaje gonɗe nder ndiyam ɗe ko kañumen tigi hen tigi o wawi ɓottade e oɗo saaha joni noon tawama e nder comci makko tigi omo wondi tawama e nder comci makko hen noon tawama hen omo jogui carte makko d'identité inde makko noon tawama o wiyete ko Souleymane Berté ko chauffeur o jeeya koto leego wuro wiyetego Fadjiguila kono holliri tigi kayitaji ɗi yimɓe hewɓe noon kolliri tigi yimɓe hewɓe noon kolliri jiino gorko goto ne diwa ene yana ene puncino e nder ndiyam hen ede sikka noon yataw yolaki e oɗo saaha joni noon lasgoji udditama hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder ene teska noon e kala mayirɗe hitande woni tigi fande lane e nder teska tigi bandiyagal e guykaji kala ene kewi ɓeydade no fewi e nder leydi Mali ha tengtido Bamako lamorgo leydi ndi koya ndin mbadi noon commissariat mo 3e arrondissement ardetiɓe hitande hikka nde so wadde kay ko wite tigi nettoyage aseta ɓennuɗo ɓe mbaɗi tigi ratissage mawɗo no fewi molanteɗo Allah ha tengti noon e nder nokkuji ɓurɗi andirede bandiyagal ɓe nangi to noon kene wona 49 bandi ken tato ko rewɓe ɓe kepti toon kadi ken wona 60 moto Jakarta ardi commissariat mo 3e arrondissement noon ko Amadou Balo Mayga o hutorima noon e nder opération fodde kene qime temedere dadiɗo tawe hen police ji ɓe hinde GMS ɓe hinde baga eɓe hinde BCI ondude gendarmerie e garde national kala kañumen mbaddi junggo e fannu mbaddi oɗon opération ha joni ko leydi Mali keddoɗen imam Mouhamadou Dicko o holliri tigi haydara o holliri tigi o weltaki haydara e sanction ngaji kaydi CEDEAO yiiɗi ƴettude fawde leydi Mali o holliri noon e oɗo saaha joni leydi Mali o holliri oɗo saaha joni leydi Mali to leydi Mali yarata ɗo caɗele joguiɗe wona kay sanction walla wadde ɗum embargo wona ɗum leydi Mali sohli o holliri wadde leydi Mali embargo ɗo saaha joni walla fawde mum sanction ngaji way tigi kono kuppude traitement woni safara mo sellani gonnoɗo e safrede ni c'est comme couper le traitement dans malade ko konngudi hono imam Mahmoudou Dicko o holliri kadi kala jaltuɗo e oɗo saaha joni so tawi a ari nder leydi Mali a yalti Bamako a naati nder guure nder région ngaji he ko nden tigui gandata caɗele musɗeɗe leydi Mali ɗi wuuri e oɗo saaha joni e holliri noon Mali hannde wona sanction de sohli wala Mali hannde wona waɗede embargo sohli Mali sohli hannde ko ɗoftede Mali sohli hannde ko wallede e waɗede assisté beele kay eɓe mbawa tigi ƴeŋtude e caɗele ɓe goni e oɗo saaha joni o suuti ko goɗɗi noon koto Dakar lamorgo leydi Sénégal e nokku kay to e saato yano wadde jillu makko taw ko jillungu balɗe ɗiɗi koto leydi Burkina Faso paɗen CDP ko landa gonno ko landa laamu e saaha laamu Blaise Compaoré kanko Blaise Compaoré kanko tafno landa kam kay wona don duuɓi nogas joyya landa ka noon joɗima congrès mum to Ouagadougou e dara congrès he noon ɓe cuɓima biyeteɗo édite e nder ɓe cuɓima biyeteɗo édite ɓe cuɓima biyeteɗo édite Kombongo gardinoɗo landa ka ɓe cuɓimamo kadi e oɗo saaha yo jokku ardade landa ka ɓe dokkimo mandat goɗɗo mo duuɓi nayyi dendagal tawtornoɓe kala cuuti juuɗe kay wonde ene jaadi hen koto leydi Guinée paɗen Sékou Ba Konaté ko menoɗo wonde président transition laamu leydi Guinée en saaha kay Dadissa Camara komo laamu leydi Guinée noon warti ha laaɓi e oɗo saaha joni
e nder leydi makko caggal nde waɗi duuɓi sappo e joyi caggal leydi Alpha Condé ne hannoma artude e nder leydi he o wurno noon ko hakkunde leydi Maroc faade Éthiopie ha to dowlaji denduɗi Amérique saha ha to leydi France o arti noon ko guila ñande 7 sappo e jeetati lewru bowte gonɗen ɗo ko guila ndenan o arti ko guila nden o arti kay e nder leydi makko guila nden o arti e nder leydi makko o artir noon ko banggue leydi lawol less o arti o umri noon koto Bamako nde ummi to Bamako ɗon hollirama tigui ko ɗon tigui o ƴetti oto ha to wuuro mabɓe o jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi o holliri kadi ɓoyata o ara to Conakry salminde kay colonel Asimido colonel salminde kay colonel Doumbouya ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to mimima to leydi Guinée paaɗen ko to leydi Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi ene yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kanko ardi leydi ndi hollirama noon e oɗo saaha ko jonjo hoore makko ɗum noon ko caggal kayndi yimɓe hewɓe taw ko ɓattiɓe mum tawa tigui ko memaɓe ko rafi coronavirus gila nden noon hollirama tigui gila aleda hanki o sappo e jeenayyi boode ko jonjo hoore makko ɗum noon kay kamno ko jonjo hoore makko ha diwa tigui oɗo saaha ɓajini kabaru o noon ko biteɗo Florent Ciba o noon kañum woni directeur cabinet makko hay some noon some Afrique Turquie hollirama tigui ko ɗum haadimo yaade hollirama kadi ko ministre makko des affaires étrangères biteɗo Gakkasso kañuma biteɗo Jean Claude Gakkasso kañuma yahanimo toon on some noon wanno ko ñande sappo e jeeɗiɗi ha sappo e jeetati bowte ɗum gonɗen ɗum omo fonno kadi wadde jillu makko to Pointe Noire ñande sappo e jeenayyi ha nogas ɗiɗi lewru décembre gonɗen ɗum kono o hayti ɗum ha oɗo saaha joni wattama e balɗe sappo e joyyi gadane e lewru janvier 2022 koto leydi Afrique du Sud paaɗen Cyril Ramaphosa ko kañum woni hoorjo leydi Afrique du Sud o ne tawanoma ne wondi e mboros coronavirus hollirama tigui altine hande o selli ha laaɓi o ɓamti golle makko ko guila ñande sappo e ɗiɗi bowte noon o tawanomo wonde coronavirus o joñi hoore makko e hollirama noon galle lamoro ko holliri tigui o ɓamti golle makko ɗe o ressuno cukku makko altine hande o koto Centre Afrique paaɗen to Centre Afrique Boyo ko wuuro tawtengo temedere nogas to banggue funnague Bambri hollirama e nder région mo Ouakam ñande jeegom noon e jeeɗiɗi lewru décembre 2021 gonɗen ɗum gueɗe kamtorinde mbaɗama toon fodde sappo e joyo neɗɗo taw ko civil en mbarama toon hewɓe kadi juuɗe mumen e koyɗe men coppama galleji kewɗi duppama toon gueɗe kewɗe kadi gujjama toon fodde ujunere temedde joyo neɗɗo dogui galleji mumen e guure mumen e oɗo saaha yoni latoyima doga molto hen woni tigui le déplacé ko fedde joguitiɓe noon wiyeteɓe anti balaka ko kañumen mbaɗi ɗeɗon gueɗe kamtorinde no fewi yimɓe hewɓe kadi kollori wonde kay ɓe coppi yimɓe hewɓe mbatti ɗumen gane ɓe mbaɗi wiidi biidi ɓe ubbi ɗumen woni fosse commune ɓe ubbi ɗumen hen tawa ene guuri e gueɗe kamtoride noon waɗa tigui anti balaka ɓe mbaɗi ɗum koye julɓe e wuuro julɓe mbaɗi ɗen gueɗe kamtoride no fewi hono holliri kay fedde Nations Unies tawateɓe toon musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haɓrirde hen ko musidɗo moon sehili moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehili men Saydou Amdi Bouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on